Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu misilmina ke do modon derdirabe dum min derdi ko modon awwal Musa derdam to handela tiarande mada yaldirgogal shena min innetenga hala marketing mi doydi abona non non tangi jita active go cloche de notification heba kala video je min yelbi fu yottamon derdirabe der video do wato mi holla non on wadata on besda capital modon je Pandainu wato on besda sodugo Pandainu jotta to en connectan no ha konte meden je wato je Etherconnet ade munyal sedda derdirabe jotta den connect ha konte meden je Etherconnet se en wara en bidda ha do heba en connecta ha konte meden je Pandainu ba en larata ha do derdirabe be holli en dede der 200 biliago da dede 174 billion virgule 7,75 sodama deja donc ko lutti ha der 100% de 200 billiards be yofi nogo lutti wato ha be hotiniri dede wato 87% e bo wato en andi to be itti 87% der 100% en andi wato luttan 13% gamajum de do lutti 13% en tokkan video meden en besdan dede capital meden hander Pandainu wato en sodan en besdan Pandainu mitami on fami jotta ka on lari de da PSG di en mari do mari go o en do mari 1 million de PS plus de 1 million de PS jotta ka en loran en soda fain wato je 50 dollar sika 2 million de PS der irabe mitami on fami de boliriam de en yotti a konte meden hado jotta kam en do mari option ji duddi soit en jobira to be bitcoin to be ethereum to be bnb to be tron enen wato hande video mendo en wadan payment en besdan payment meden be ethereum derdirabe ngama jum sen mema do ethereum manni to memi do ethereum man se en wara en wada wato en vinda montang dum en gidi besdugo ha do derdirabe ngata nyam hakilo en vinda senkan je $50 en gidi en besda en wawan en wada 50 en fu ngam larugo deidei to en wadi 50 fere do wada 49 fere bo do wada 48 sa dépend fele frere zoji man ngam to dum nebi sedda deidei dum don neba hedde ko dum yotta e bo to dum nebi hedde ko dum yotta do dum foti dum yotta dum yotti deidei non yerbi man do en foti en wada 50 heba o minimum bay ko 50 yotta ko 50 vigil quelque chose ko 50 mai fo an yotta donc mi tammi on fami en mema aperçu si en mema affiché le QR code tebe vangina ni en QR code derabe en waran en copia nda address do en la derabe bano en wawo wadugo payment banni en gadirta en copia na address do ni en vurtan ni en wara hado en nastan der portefeuille meden inna nga metamax derdirabe en non connecta ha pote me feme den derrabe pote feme den inanga metamax ngate ha kilo to derrabe en connecta ha pote feme den ebo on lari en domari wato 78 dollars an ethereum en lari ado to derrabe nen wattaro en waran en mema sen en meman sen en waran en kola address dun en kopino ha der sit meden en meman next jotta en lorta na der sit meden der derabe da en wari ha der sit meden en waran en kopia da dede montang do montang ang netherium man do be holli en dun 0,0 wato dum 0,0 1,563,228 donc majum en lorta hado en wara en kola dum en koli dum hado derabe on laadi dede be holli en montang majum wato nda hado en meman hado en laadi derabe be holli en montang majum dum 51,3 dollars en laadi 51,3 dollars en meman next to en meme next endera endena wato be hollanen freji man funo foti
en lari freji man di do en peu elevé wato wado go peman be dey ethereum en lari dey freji man di do touti di dilli ha $3 amma wato en fase ta wado go laru go $3 do hada tayen en wada peman meden bitami on fam derabe dido bieng eleve dido bieng eleve en andi be bitcoin do joba ko en dollar dum warata e bo en lari be ethereum don dilli ha $3 ngam majum en meman sen derirabe don o total be hosan 54 yo tem foti en lorta ha konte meden man en lorta na konte meden derrabe en lortan ha konte meden je wato je pandainu en rena sedan andi fakat de fotay de wara jotta jotta kam don dum foti dum hosa wakkati ko minti joyi ko ko burata minti joyi man do ngam majum en dene sey yake to de wari en continue video man derdirabe mi tammini ko moy fu fami dede noy wadata besda dede capital modum hander wato hander pandainu to latta ke on gin non bedda psg modon hander pandainu larugo ha jottani dum do buti en foti en soda duddum en siga en lari ni der 200 billion de ps on lari ko lutti derdirabe on lari nda ko be sorri deja nda ko himbe sodi ndako himbe sodi derdo en lari ni do wato derrabe do wala ko lutti on nane ndo wada video do derrabe nane ndo wada video do dum don no wato dum don no a 87% lare jotta dum hoti 89% wato ko lutti ha do ni dum 11% on himbe do soda dum derrabe nano numata himbe do soda dum jur jotta en tirtan ha les man do sedda en waran en lara daidai sede den yerbino go de warina e fakat derrabe mitame on lari de wari ha do to numta no dum $50 no jotta warti $101 e boto en fian lisafi man en tawan jotta nombre pièces je en mari dum 2,024,600 pièces mitame on fami derrabe donc kala goto der men pat mo yidi besda PSG modum wakkati do lutti hebugo di beriba e bo mo wadaino mo sodaino PSG man wakkati do lutti ha jotta o foti o soda be koydum amani o derderabe to dum sala kedo dum besdan nawgo nawa naway wato dum metata sorego ba dum besdan nawgo ba yotta misal on ittan sedo on soda 1 million de pièces to jotta premier round o sala kebe dilli deuxième partie warta nato sede da itano a soda 1 million go wartan sede mona itata a soda 500,000 pièces kanjon mi di mi famti na on derderabe ta warta seto dum sala ke goddo vere via kai min vieino mo noy kawari min vieino mo min vieimo dum ne bata ko nandi be majum on yido derabe dum lumo ne buba mi yeccino mo nyande wala mo go renata de deino himbe sodirta banni dum dillirta don kala mo wadaino mo sodaino pandaino gofu wakkati do lutti dum o futi o soda o siga derdirabe mi tammi on fami gama jum tange jite partage ngo derdirabe mo do luttube heba be fama wato deidei position dum en gonan den hande nyalo mare jumpare mi tammi on fami futi hedde ko weta do ma himbe sodi dan do futi mi vi futi bo dum futi dum nyalla sei jango ko ma sefa bi jango dum timma en lari mi do wada video man mari non no 87 mi do wada video do derabe en pat men en lari mi do wada video do dum don no 87% jotta dum hoti 89% ngam majum derabe dum hunde on hani ta en jolbi nanande ta en pijire nde derirabe en darane nde kala mo no wargo pe man fu wakkati do lutti hebugo be koydum e boto ha jotta latta ke goddo e bay capital dum o soda no dede pandainu man do foti orena o soda deuxième round o tabitina de so dube arande buri mo e goriba mi tammi on fami kamajum on jarama wassalamu alaikum.